Le talisman brisé, épisode 20. Ko waktu 16 wonnoo. Ko waktuuji 8 tan professeur Omar heddoranoo e nguurndam. Vous avez 24 heures. Si vous ne payez pas, on va les tuer. So professeur o maayi, ganndal makko biltinoowal jeereende nde yaadat e makko. Miɗo foti yaltude e oo kaso. Ko feere wootere tan woni ɗo, waɗde haa police o jaɓa mi wallitoo ɓe. Kono no mbaɗan-mi? Le talisman brisé. So Jeeta yoɓaani coktiigu ngu, professeur Omar maayat. Hannde jemma, ce soir, Alla waɗi min njiiti maale e nder ordinateur professeur o to nootorde witto to. Premier mail, le 13 mars. Je m'intéresse à Tandiedo. Professeur Fernandejo o no yiɗi yiyondirde e professeur Omar. Omar refuse le rendez-vous. Deuxième mail, le 14. Himo tentina yiyondiral ngal e emailji nayi. Le premier, le deuxième, le troisième et le quatrième. Et le professeur Aboubakari écrit : Merci, j'arrive au centre le 16 mars à 15 heures. E email nayaɓo o, professeur Omar jaɓi jiyondiral ngal e o mbo anndaaka. Vous n'êtes pas le professeur Aboubakari ? Ko e jiyondiral ngal ɓe ciwlii mbo. Non, je ne suis pas le professeur Aboubakari. O professeur Aboubakari ɓuraani kam wonde professeur. Jooni noon, mbo woni o mbo anndaaka? Mi ndaaraani siwliiɗo o no moƴƴi. Kono Seydu, deenoowo nootorde witto nde, yi'ii mbo ko laaɓi. Il est assez gros, il est petit, il n'a pas de cheveux, il est chauve. Tokooso, ɓutto, joom teeleende, nii tigi professeur Ñaamey o wayi. Chauve, une veste jaune, mais c'est le Fendjougou. Min paami o professeur Aboubakari e o fenandeejo mo Ñaamey ko neɗɗo gooto. Kanko wiyetee Fenjugu. Le Fenjugu. Miin e Nathalie, min jokkitii mbo e leegal mettungal nder Gorom Gorom. Min kumpitii himo jogii ɗon rewɓe njeenayo, yeeyanooɓe mbo piiji kaɗaaɗi yeeyeede. Il est rentré de voyage il y a 2 jours. Il y a 2 jours. Waɗii balɗe 2. O artii jahal ngal. Ils ont pris des fusils et des munitions. Et ils sont partis. Ɓe ƴetti petellaaji maɓɓe. Ɓe njehi. C'est au nord de Markoye, à environ 15 kilomètres. C'est à côté du village Zigberi. Weendu Darkoy, sera Zigberi tigi. Nokkuure danndaande, labaande, deeƴunde. Sikke alaa, ko ɗon Fenjugo e yimɓe mum dadiiɓe kaɓorɗe numbi professeur Omar. Miɗo foti tawoyde ɓe ton. Kwame, je t'interdis d'aller là-bas. Ko ɗon hakkunde am e Nathalie fuɗɗi bonde. O darii tigi e haɗude kam yahde. E ko woni dalila makko? C'est très dangereux. Kono kadi, himo nanndi e kulanɗo wonki am. Où est-ce que tu vas comme ça, Kwame ? Allez, tu viens avec nous au commissariat. Mi natti hoolaade Nathalie. O janfike eɓɓo Saara ngo e kala ko yowitii e professeur o e golle mum. Mi artiraama to jooɗorde police kadi. Miɗo sokaa. Tu comprends très bien, Kwame. Nathalie dit que tu vas à la mare des Darkoy. Nathalie dit aussi que tu connais le Fendjougou. Nathalie dit que, Nathalie wi'i, o haalanii ɓe fof. Himo sikka kanko e polisiiɓe gollidiiɓe makko ɓe, hiɓe jogii feere ɓurnde feere am nde moƴƴude haa professeur Omar accitee. Le Dieta peut payer, mais... Comptez sur nous. Min mbiimi, feere maɓɓe nde ko feere danndugol kaalis, wonaa wonki professeur o. Le Fendjougou est foutu. D'abord, on envoie l'hélico pour le trouver. Ensuite, les hommes arrivent avec les 4x4. Enfin, on appelle le Fendjougou. Et puis, on tire s'il le faut. D'abord, ensuite, enfin, adii, refti, ka timmoode. On tire s'il le faut. Wondude e ɗee kaɓirɗe fof nde ɓe jogitii, ɗee golle police no nanndi e ko jibinta bone. Et le professeur Omar, le Fendjougou va le tuer. On va le tuer. Nathalie no nanndi e paayɗo, no min ni. Pellet, feere wonde no woodi. Un jour, un homme viendra. Ñande goo neɗɗo aroyat. Il veut rendre la vie aux herbes et aux arbres qui poussaient ici même dans les époques lointaines. O wurnita huɗo kon e leɗɗe anndanooɗe e ɗin jamaanuuji feƴƴuɗi. Cet homme possède les graines qui te feront reverdir. On neɗɗo no jogii awdi mbawndi wallude ma haa welitaa kadi. Jooni, hoto en jaɓ siwliiɓe ɓe annda hiɗen jokki ɓe. Miɗo anndi weendu ndu haa wonaa seeɗa. Ɗo e waktuuji 2 tawa jenngi, ko maa mi haalda e polisiijo. Hey, hey, je veux parler. Hey. C'est trop tard, c'est trop tard. Kwame, ils partent. Mais c'est important. Je dois aller à Darkoy avec la police. C'est pour professeur Omar. Hey! Miɗo yiɗi haalde. Mbimi homo won ɗo? Hey! Hey! Qu'est-ce que c'est que ce bordel? S'il vous plaît, c'est dangereux. Qu'est-ce que c'est que ce foutoir? Je veux parler. Qu'est-ce qui se passe? Les prisonniers se battent, chef. Qu'est-ce que tu veux, Kwame? Fendjougou est à la mare de Darkoy. Je connais. La nuit. Mais cette mare, elle est impénétrable. Mais je connais la mare. On va là-bas avec le professeur pour les plantes et les animaux. Bon, ok. Tu vas monter dans le 4x4 avec nous. Mais attention, on te surveille. Allah yettaama. Mi yaltii kaso, tawi miɗo jeyaa e lappol yiilotooɓe. Hé, Nat, ton chéri vient avec nous. Jooni, miin e Nathalie, meɗen poti haalande polis o yo naatir golle ɗe jam jam. So wonaa ɗum, ƴiiƴam rufat. Tawa professeur Omar no hakkunde heen. À suivre. Le Talisman brisé, une production de Radio France Internationale et des éditions Edicef. Avec le soutien de l'Organisation internationale de la francophonie et du ministère des Affaires étrangères et européennes.